kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin cheikh Mouhamadoul Bachir e rukhsaji di kalda do Allah kadi hokke rukhsa e artude hande do e ayaw meden pindi kadi yewtude bandira meden en calmini be non en juurima mabbe bodandi baduno Ceerno Mukhtar Ali Sien e mawdo men wuldum saren nande Abdou Salam anen e hediyanko meden be pop nana batti hakkilaji men haqiqatan e jewtede alhamdulillahi rabbil alamin dum nen calma be juurima mabbe Cheikh Mouhamadoul Bachir totuma calmina e pudden natande kadi ko gaddan en bandirabe hande non kay ber salmino dandangal hediyanko men teddubbe e be kalda be musib men wonbe bowal leydi be kambe kadi be calmine be juure kam fof kambe balli an do no tigi tigi wallahi sabu kambe kalante en no podden ya mana wadirde e be jogi kadi mijoji bendudi moƴƴi ndam e mana e jewte meden de non tigi non jazakumullahu khairan en juurimabe wallahi e der lewru korko ndu tabarakallah en juurimabe ne feewi tabarakallah Cheikh Mouhamadoul Bachir hande non jewtaten ko yewtere bande fayida kadi sabu debo reedu kam wiyatake ko nayejo debo reedu wiyatake ko danniyanki mbadan dedo gedi pop kankam o dannaki kadi o wona nayejo wallahi muyninowo kadi kamne ni wona nayejo wona kadi ne danniyanki be fof ko jodibe kono non goto mabbe pop kambe be do be limdene jewte men garwinije ha yetti yewtere meden de mbadanten yimbe be hande hamilu o e muy mana deboredu o e muyninowo o kambe ne won ko sariya fawi e dow mabbe won kadi no yamiriri no gollir ko non to bange ana deboredu o e kanko muyninowo o mana ko tawi ko to bange deboredu o taw hade men arde muyninowo so tawi o huli e hoore makko wonde mana ko woni ko e reedu makko o huli dum adana mo lor walla ni mana ko woni ko e reedu makko loro so tawi o huli dum kanko ne waddotomo ko tajde tajde o wasa ñamde sabu hulde lorde fittan makko lorde fittan wonde makko fittan wondu e makko neske dum ko gandu tiido no feewi sabu gandu fittandu makko fittandu mana ko biye ko gando e reedu makko so yehi non ha ganto iwi on sa non o yobba ko ñamlino ko kanko ne so tawi gantu o gasoyi mana o jibini kadi o natti o muyninani o yenti walla ko nande dum o yoba ko ñamlino ko o yoba dum kanko kadi so tawi en bi wonde yo taaj e nder lewru korko ndu so tawi Allah no rokkimo omo hattani omo waawi ñamminde kanko ne kadi yo ñammin yo taaj en même temps o wona e ñamminde sabu hawa daña no mbiɗani nani yuridullahu bikumul yusra o daña e newoya o daña e baraji lewru ndu kanko ne kadi yo waɗir hono noon mana o taƴa omo ñaama kono noon omo itta kadi omo ñammina mudda ñalawma fof eyyi nden o wi ko nden o dañata ko ɓuri timmude ko nden kadi o dañata baraji ɓurɗi heewde eyyi ma won joni o dandi fittandu makko o dandi fittandu ɓiye o dañi kadi baraji e nder lewru ndu sabu ko nafqi ko sabu ko toti ko miskin nam hakaza eyyi ne wayni nden ñawore eyyi
nden won ñawore kadi murdi ato e muyninowo on ne kadi ko ɗum tan kamɓe ndendi ñawore e kamɓe ndendi ñawore e kanko mana muyninowo so tawi o huuli e hoore makko wonde joni so muynini ko lor ɗum jibinantamo walla o huuli ko lor ɗum jibinanta ɓiyi ko nam eyyi te o dañani bono muynino ɓiɗɗo o walla ɓiɗɗo o dañi muyninowo kono noon ɓiɗɗo o jaɓani on muynino ɗum eyyi e nder ɗiɗo alhaaliji fof kanko muyninowo on saaha yo taƴ e kadi mana yo taƴ e o taƴata kanko ne eyyi eyyi ko ɗum noon saabu ha hande ɗum ɗo fof ko yudiqunahu o tan mana ko ɗum sattaniɓe e ɗum waɗi ɗum nam eyyi yo taƴ so taƴi o ñammina no comme no mbiruɗon ni e haamilo o joom debriyete o eyyi so yeehi noon ha mana korka yawti ɓe jooɓa kamɓe ɗiɗo fof kanko haamilo o yooɓa kanko mana debriyete o yooɓa kanko muyninowo kadi o yooɓa eyi kamɓe ɓe jooɓata eyyi kamɓe ɓe jooɓata kamɓe joni ɓe jooɓata hakkada eyyi joni noon ɓe jaadinino hen ñammingol ñammingol joni kamɓe ne wayno kamɓe ɓe dañi baraji laabi ɗiɗi waɓe mana eɓe muynina ɓiɓɓe mabɓe ɗum ko baraji o dañata e muyningol ngol sabu sawde fittandu ɓe cukil ngel gueɗal ngol ngal o itta kadi ko omo sakko korka gasuya kadi o yoɓa eyyi joni o dañata kanko ɗum ɗo fof ko baraji ɗi Allah ɓeydanimo eyyi ɗum noon noon ha hande wa ala lesini ɗi gona fiɗa ɗamul masakin eyyi ɗum ɗo fof ari hen joni noon so tawino en carhintu ko kalɗen ɗo henna ko en duttima to banggal saria joni man mata man mata minal muslimin minal muslim mina wa alayhi siyam qada'u anhu waliyuhu li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam donc haalata ɗum eyyi o wi wonde ko on mayɗo eyyi mana juulɗo mo ganduɗa o maayi omo rewe korka omo rewe lewru korka walla lebbi korka eyyi on alay saago ɓayri omo jogui ɓiɗɗo walla omo jogui neɗɗo ɓurɗo ɓadademo yo on yoɓanmo nam yo on yoɓanmo korka kaɓa rewte ka ɓayri tawi ne andi kayno korka foti e ɓaade ko ñamande ɓaade ko ñamande nde o ñamlino eyyi o ɗacci caggal makko ñamande korka eyyo on bo ɗacci ko on yemnito ñamade makko on kadi woni wakilu caggal makko hono no wonirta wakilu jawdi makko ni e ñamnittoɓe walla yoɓoɓe ni kono ha hande kadi on kadi no woniri wakil ha ñamale makko korka eyyi yo yoɓanmo korka ka ɓaade ha hande ko ñamade eyyi ko ñamade nde o ñamlide ñamade nde o ñamli hande ko ñamade ñamlade dal waɗɗi tan ko yoɓde ñamade nde caggal e ñamliɗo o natti wonde ɗon so ɗacci ko ñamade jawdi koko yoɓete so ɗacci ko ñamade korka koko yoɓete ɗum waɗi o wi ɗo rasulu sallllahu alayhi wa sallam o wi ko man mata wa alayhi siyamu sama anhu waliyuhu kala on mo ganduɗa o maayi te omo rewe korka yo waliyu makko hooranmo waliyu makko noon ko ɓiyiko waliyu makko ene wawi wonde hay joom suudu makko walla ɓurɗomo ɓadade al aqrabu tan nam eyyi yo hooranmo so horinimo tan wona hankkadi ñamade nde fawti mombo wallahi wona ñamade nde fawti mombo tabarakallahu o wi noon joni waaji goto are nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi min dey nenam de maayi te ene rewateno lewru korka nam beele joni noon mi yoɓantumo mana lewru ndu walla mi yoɓantamo nelaɗo wiya hakkay yoɓanmo o ñamade kay alay sago yoɓɓete daki noon tawde ñamade fof yoɓete ñamade Allah nde kay ɓuuri hande yoɓede wallahi ɓuuri hande yoɓede ɓuuri hande yoɓede ɓuuri hande yoɓede daki ɗum ne kadi waɗa ɗum ne kadi sa ƴeewi e hunde ko hunde welsindade eyyi ene heewi neɗɗo joni yaaha kono hay goto calculta ɗum e mum calculta wonde kaari dey rawane o hoorani eyyi mana yo hoorani yo ɓiɓɓe makko koran walla koye noon ene welsinda no fewi ene welsinda eyyi ɗo joni mboɗo sikki tawi tan en paami ko kalɗa ko ndekete neɗɗo kala nde bandi ko dañi caɗele to e dewal muɗum Allah
yo taw joomum en balli joomum anda e korka de ko ɗeɗo balɗe o horno hen korka ka de o dañano horde hen walla nde wuuri nde omo ñamlino naggam walla nde wuuri nde omo ñamlunno naggam nde ɗo neɗɗo kam haade mum moƴƴude ko ma ñamla walla ko ma ñamle eyyi guila en mbayani no ceerno men ceerno Saydou Nour Tall wino jeeyaɗo Allah o ni nde on are makko wimo ceerno min ndi mbaɗa yetta Allah o wimo ko jettirta Allah o jettirtumi Allah ko mi rewata hay goto rewata kam ceerno yimo yo ummu ɗon yoya eyyi neɗɗo haade mum moƴƴude haade neɗɗo moƴƴude neɗɗo kala ko jiiɗa tagi ɓa tan ko moƴƴere ɗaɓɓata ko ma ndewa walla ndeweɗa eyyi saabu rewoɓe ɓe ndewataɓe ɓe gardema ɓe ƴewdema moƴƴere mbaɗanoɗaɓe ɓe rewoɓe maɓe a yawata mabɓe ɓe mbaɗanma moƴƴere saabu ɓe koolima kono neɗɗo wuuri tan e aduna rewaka hay hunde hay goto rewani hay hunde rewaka hay hunde o ɗum ɗon moƴƴere eyyi ɗum noon alhamdoulillahi rabbil alamin wona gueɗe mbasata e gurdam ɗum noon so tawi ina wooda noon yo wonɓe caggal ɓe darono humpitade neɗɗo fof ko jahowo mbasata ko ɗacci e caggal makko ko rewete walla ko rewata ɗum ɗon kadi koko yoɓete e joni ceerno o haaliɗo e joggol korka o wi so tawi neɗɗo welsindima e yoɓde korka te o ala gantu korka rawani wonno ha korka hikka ari anen nde o yoɓani eyyi joni noon haalan en ɗo on ne hol ñawar mum eyyi on sina yoɓa no alhaali mum yarata eyyi o woppi korka guila rawani o yoɓani ha korka arti te ala fof gantu gantinɗo ha o wasi wadde ɗum ala sikki gofol kam ngol o woofi jomiraɗo subhanahu wa taala o tooñi e te kadi ɓaade o anni enoki yobde korka ka nde korka ka fuɗɗi nde ha korka maayi walla nde o rewa korka nde ha hitande nde maayi o yoɓani hankkadi kanko firti tan ko o anniyaki yobde on ɗon kam ina woni e gofol ko adi foof eyyi mi anda noon an ko noon eyyi joni noon ko so ara yobde eyyi o ñammintu kadi wadde hen o wadde hen eyyi ɗum ɗon joni woni ko sari fayimo nden tampere joni o ñammintu o wadde hen wabi mana o yoɓat balɗe ɗe o reweteɗe mbiɗa o ñammina kadi o wadde hen te ɗum kadi ene welsida eyyi aɗa yi joni hewɓe ene jooɓa taw ene ndewateno ko way noon kono ñamminta saabu ñammina noon wayno korka timmani waɗi korka timmani nam tigui woni fonde ɗum noon ko hunde fonde kadi ƴewtede watte hen hakkille no moƴƴi mbasen tan wiide en ñamlima e won wiyoɓe e joɓodirta e Allah walla eko way noon kono noon Allah ko jomnotoɗo eyyi ɓaade jomiraɗo subhanahu wa taala ceerno Basiru wiyama yawmal qiyamati ma won tan soggaɓe ene paara aljanna caggal ɗum maleyka o nodda wiya darniɓe koɓe namdeteɓe wasata noon koɓe namdete ko won koɓe mbaɗano ga e aduna ɗum ɓe gona e namdede joni waqifuhum innahum mas'ulun joni sa haalano waqifuhum innahum mas'ulun eɗen jiiɗi dadde ɗum taw sen jiito en noddetake guila e ɓesguji men guila e ɗum ɗo pop haalewru ndu ari beele eɓe juula beele eɓe koora beele eɓe ndeni beele eɓe ndenti ɗum ɗo fof mboɗo sikki mata wasata tawsiyatuji e ko kalɗen e jewteɗe ko e yewtere nde ko wasata hen ko mbaɗa hen no wasi noon kay ɗum ko rena tan wonde mana wadde riqaba e tombade andude Allah ene ƴelliti e ma an bani adama kala ɗo mbawɗa wonde eyyi kala ko mbawɗa wadde walla kala ko mbawɗa ene ciforiɗa foof omo andi ɗum eyyi mana ganda ko tombiɗomo eyyi ɗum ngol tombogol noon ko ngol mbattata haqqille mbasa welsindade ha ko way noon ene heɓma eyyi mana aɗa andi aɗa rewe lewru korko guila rawane belsinoɗa ha lewru korko arta a haalani ko fati hen eyyi ɗum ko hunde nde ganduɗa nde e jomum ene wawi tampoyde janggo yawmal qiyamati no mbiɗa ni o faare aljanna kono haade makko yettoyade wiye dartine on ɗon arrêté gartine wonko namdete ɗum so wiyama noon te ko aljanna o faano tan so renaki hen kadi ɗum musat no feewi eyyi ɗum noon mana fof dal hankkadi kam ko tinnade tan andu tan Allah ne ƴellite e makko
kanko bani adam Allah ko yamirimo ko yo wat ɗum yo wat ɗum yo wat gila ɗum yontani sabu ƴewta ko aya mbiɗo kalla lamma yahdi ma amarahu ay kanko bani adam o ko Allah wino ko yo wat o waɗani ɗum yo rento jeeyede e ɓen wiiteɓe lamma yahdi ma kaari de ko Allah yino ko yo waɗani ɗum ɗum noon résultat mum moƴƴani ko ndentoɗen tan enen fof nam bani adama noon kam koko juumata kono noon ɓuri moƴƴude e juumoɓe ko tuuboɓe wa khayrul khadda'in at-tawwabuna nam haqiqatan ɗum noon yo Allah waɗen tuuboɓe caggal nde gopol waɗi wasata yimɓe dutto e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala eyyi ceerno Mouhamadoul Bachir mbaɗa andi hande ko ɗo kadi daƴeten ha e ñalɗi meɗen garoji jokken saabu wonko heewi ko ganduɗa ɗum ɗo koko foti haalede gila e sunnaji korka ha e gueɗe muɗum fof koko foti haaloyede ɗum noon mbaynoɗen kadi ne ha ñalɗi garoji tan so Allah jaaɓi inchallah eyyi kay eɗen mbayno bandiraɓeɓe alhamdulillah rabbil alamin en jetti Allah eɗen ñaago yo Allah wat barke ko kalɗen ko mana ɓe naftoro ɗum wonana en enen fof ballal e diine annabi sallllahu alayhi wa sallam sabu o wino wonde jettinane kam hay sonno ko aya goto eyyi balli o anni walaw ayatan enen ne yo Allah waɗ en e yettinɓe ɓe hayso aya goto kamɓene ɓe gona heeɗiɓe aya goto Allah windan en baraji so wona en ha heewa amin ya rabbal alamin ɗen mbaynoɓe kadi inchallah ha gongol assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko battinɗen konngol men tan ko batten hakkillaji seɗen taƴa اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت إن واوي جewte garoje ma en ƴewna ceerno Basir firranden ɗum ɗon ha ɓeeɗo kadi labde meɗen ɗum noon kala taƴowo ƴetti tamroje muɗum lawji ha laaɓi yo haal ɗeɗo daade اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت yo Allah hokken kadi tawede ñalɗi garoyoji ɗum noon en jetti technicien ji meɗen ɗi kadi eɗen mbiya tan wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam hada assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa inchallah ya rabbi kape ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya play store walla google play mbaɗa téléchargé kape keɓa application ma posma tekka kopreje pofta kape gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele kape ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma